keeriɗo ɗum ko julɓe jeeyi ɗum ko lahara kitabun ko wi ko deftere jippugol ummade Allah jippina ummade Allah kitabu ko deftere deftere nde fussilat ene feññina ayatuhu ayaje mum ayaje ɗe ko peññinaɗe qissaji ɗi ko peñɗi wa'azuji ɗi ko peñɗi deftere nde noon jippi qur'anan ko qur'ana arabiyan e ɗemgal arab li qawmin wonande yimɓe ya'lamuna ɓe ene paama ɓe ene ganda basiran qur'ana ene weltina eywa masalan wonande julɗo wa nasiran kene jertinowo wonande mo wona julɗo kono fa a arada ɗurnima aksaruhum ko heewi e yimɓe ɓe la yasma'una nanata naɓɓe jabgol wa qaalu ɓe mbiyani nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam sene wi'i ɓe kula Allah ɓe mbiya qulubuna ɓerɗe amen bi akkinnatin enen goni e omboɗe mimma tad'una ilayhi fewde ko noddoto min e mum o fi azanina noppi amen ni hede ene hen waqrun ko wiyete teddeni wa min baynina hakkunde amen wa baynika e hakkunde ma hijabun e mbi wirgal non ɗon sabu en jiida diineji ɗum noon fa amal gollu e diine ma an ne Muhammadu innana minen amiluna minen ko min golloɓe e diine amen wol wiɓe soɓe kalnima ka haala jaaboɓe mbiyaɓe innama ana basharum mithlukum min kom ɓandiyanke yiru mon yuha ilayya ene wahaye fewde am annama ilahukum wonde deweteɗo mon ilahun ko deweteɗo wahidun goto fastaqimu ilayhi pocceɗe fewde makko e gonɗinde ɗoftade wastaghfiruhu imsino ɗemo o waylun konngol lepte eywa lil mushrikina wodani hefereɓe alladina no ɓen la yuttuna zakata ɓe tottata asakkeje ko hum kañumen bil akhira l'akhara hum kañumen kafiruna ko yedduɓe wayli wodani ɓe innama khussa man uz zakati sa yiwu ko asakal wa qaranahu bil kufri anan bil akhirati usinidri wasi askuri e kefara yeddude l'akhara li anna al mala akhruhu de wonno jawdi kañum e ruhu jiidi yumma e baba jawdi fittanu jiidi yumma e baba fa idha badalahu al insan so neddo hokki jawdi mum fi sabilillahi kana dalil ala quwwatihi dum ko dalilu wonde ko cembudo wa sabati fi dini ko dalilu wonde ko tabiddo e dina qala ta'ala wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim ato aya wa hadi وي أنني يثبتون أنفسهم أنني دي أيوة أبتبتين كويما ولذا كان صلى الله عليه وسلم يؤلف حديث الأهد جودنا دو الإسلام مبوياني نلاد أن واونا دوم بالإيمان بالمال ويتجود وركدوم وقاتل أبو بكر سيدنا أبو بكر نون دين الله صلى الله عليه وسلم ماي حبي مثلا سلينو بتوتود أسكا شغال ماي دين الله صلى الله عليه وسلم أودو آية نون إن هن تخويف وتحذير للمؤمنين من من الزكاة أودو آية إن هلبين جولب إن رنتين جولب e salade waade tottude asakal wa tahdidun omo hirjina kari ala adaiha e tottude asakal fa qala ibnu abbas umul ladina la yaquluna la ilaha illa allah wiyama be tottata asakal ko be biata la ilaha illa allah de wonno ko hiya zakatul anfusi kany woni asakal fittali wal ma'ana la yadhuruna anfusahum min ash-shirki bit tawhid ay goto anani dey labbinta e hoore mum to bange keferu so wana bit tawhid so wana o la ilaha illa allah so tawi wan non fala bari innal ladina amanu ben ganduda enen gongdini Allah wa amilus salihati dutti golleji moƴƴi lahum ni walani be ajrun jobdi ghayru mamnunin di wana tajuri kulliba innakum bele onon la takfuruna on jaddat billadhi on khalaqal arda tagnodo leydi fi yawmayni e der balɗe ɗiɗi tagi leydi e der balɗe ɗiɗi anani alat e altine wa taj'aluna lahu odon badanamo andadan rendidi zalika badan don de gede o rabbul alamin woni jeydo binde wa ja'ala fiha o wade leydi he rawasiya ko wiyete pengde enen biya masalan pantoyte enen biya kaaj ibnu abbas wi inna allaha khalaqa yawman fasammahu yawmal ahdi allah inani o tagi nyalawma o inniri nyalawma o ko wiyete alat tagalum o tagi nyalawma go thaniyan fasammahu al-ithnayn o tagi nyalawma dimmijo indi dum altine umma khalaqa salisan o tagi nyalawma tadi fasammahu sulasa o wi dum ko sulasa nyalawma tabbiddo umma khalaqa rabi'an o tagi nyalawma betedo alarba fasammahu al-arbi'a wa nyalawma naybi umma khalaqa khamisan o tagi nyalawma joybijo fasammahu al-khamis fa khalaqa al-arda yawm al-ahdi o tagi leydi ni nyande alat altine e tagi leydi wa khalaqa al-jibala yawm al-thulatha kaaja taga ko nyande talat
وخلق موادي الأنهار والشجر والقرى يوم الأربعاء نكوجي دو تشالي غونata e nokkuuje de ledde pudata e nokkuuje gure jogori hodde taga ko nyande alal wa khalaqa dayra wal wuhusa wasiba wal hawama wal afat yawm al khamis wa tagi masalan diwe e ponji e ngati e beyoji e musibaji ko ena rafijam fo taga ko nyande al khamis wa khalaqa al insana yawm al jumu'a wa tagi nedden ko nyande al jumu'a wa faraga min al khalqi wa gayni tagde tagore de يوم السبت هذا هو والصحيح وني كو سلي وقد مسا عليه المفسر مفسر او كاين يتي مثلا won wi be non fuddi tagde tagona ko nyande aset kono o wi ko selli ko nyande alet aduna adu tagde o wi o tagi e dow leydi he rawasiya kay min fawqiha dum woni e dow leydi he wa baraka fiha wa hibbina leydi he barke o wayno dijji en gaweje en e masalan enide endi en wa qaddara o fecci fiha e leydi he aqwataha nguurande meje leydi ndi ko yimbe nyaamata e ko ponko e ko fumante won nyaamata Allah fecci hen enen en nyaamata hudo kono nay men ne nyaama hudo anani kono hen saaji di tawta en di nyaama gawri kay enen kam en tawta anani fi arba'ati ayyamin ender balde nay woni de Allah tagi sawa'an o wi potondirde lisa'ilina wonande be ena namdo na leydi tagira e ko woni mum so neddo namdi mamam biya ko balde nay so mastawa kanko Allah o faandi ila sama'i fewde asama wa hiya asaman onon dukhanun ko curki ki ganduda ko bamtiki fa qala laha o wi'ani asaman walil ardi e leydi ni ittiya ngare e muyande am kala ko wone mon gadde asaman o kala ko wone ma tellin woni ndiyam eywa e barkeji gummoto do asaman wi leydi ko wone ma yo yaltu pudi e ndiyam bula jam yo yaltu eywa daw an odon dofti gadde wa karhan odon aw karhan walla odon bawna kala ta diw asaman e leydi njaabi e bi atayna min gaddi ko wone amen da ina ko min doftibe min porsak faqada hunna Allah nyaawi asamanu jidi o wadi sab asamawatin asamanuji jeedidi fi yawmayni ender balde didi woni al khamis al juma wiyama wattande nyalawma o hedde takkusan battindido ko dan baba adama taga battindido takkusan o dum wadi Cheikh Tidiane wiide so tawi takkusan heddima e nangi mudde fodde yo almu makko jodo gona innude Allah wonde baba adama tagano dum woni yama on kala ko wiida ko jaabete dum non moƴƴi ko tawma ede woni ko moƴƴi wana bele ada daña moƴƴere dum tagi non jiya babirabe kebe jama gona innude Allah ko gonde hen ko wiida ko wanani ko moƴƴi ma to dum do non bibbe haram be biyen gop wahabi en ko min goppani wiyama non nyalawo fof e nyalawmaaji di o tagi asamane leydi di kala hen nyalawma ko ujunere nyalawma ujunere hitande e nyalawmaaji men ga ɗiɗon nyalawmaaji kala hen nyalawma ko ujunere hitande e ɗiga nyalawmaaji ko feeñi hen ko baba adama taga ko nyalawma asamanuji taga o kono non ko khilaful mashhur non pama min anna bayna khalqi adama wa khalqiha ulufan min sinin won wiibe ko woni mashhur kam aywa membi aywa baba adama hakkune mum e tagede asaman ko duubu ujunnaji wonno asaman de tagande ende baba adama tagande woddondiri o ujiba bi anna al murada annahu khalaqa fi misli dhalika al yawm kama taqulu wulida muhammad yawm al ithnain wa tuwfi yawm al ithnain wana bana nela do jibina ko nyal altine may ko nyal altine andi kay mayde de jibine de woddondiri ser فالمسؤول أن الأيام الستة نيلاو ما جاكم دي الله في ستة أيام دو بردودي بقدر أيام الدنيا كفد نيلاو ما جادون وقيلة ونويد على وانا فد نيلاو ما جادون وكل يوم منها بقدر 1000 سنة كالهن نيلاو ما ودوب أجنر من أيام الدنيا نام دام نويته سوي مقبولي نودا توتا كالهم قبهم فتكون 6 أيام بقدر 6000 سنة
afami faqadahunna o ñaawi asamanuji ɗi sab asamawatin ko asamanuji jeeɗiɗi fi yawmayni nder balɗe ɗiɗi wa awha fi kulli sama'in wahyi kala asaman amraha yamirore mum wa zayyana as-samaa min shudri asaman ad-dunya aduna o bi masabiha e koode wa hifzan minen ngoni renoɓe asaman o min ndenimo zalika ɗum ɗo takdiru woni koddirgol al aziz wolɗo e lammu al alimi gandu tago mum fa in a'radu so tawi hefereɓe makka ɓe ɗurnima fa qul wiɓe anzartukum mboɗo hulɓinira on sa'iga tan kaacali misla yeru sa'igati adin wa samuda yeru masalan anani de kaacali annabi huudu e annabi salihu yimɓe muɗum anani de yimɓe annabi huudu e yimɓe annabi salihu ɓen kalkanoma ko halki ɓen koko ɗum woni ko jogude halkude on sonde naki is ja'atuhum rusulu to mane arno e mabɓe nelaɓe min bayni aydihim to jeese mabɓe wo min khalfihim ete caggal mabɓe holko ɓen kaari ɓen mbiɓe allah ta'budu hoto ndewe illa allah sawana allah qaalu ɓe jaabi ɓe mbi law sha'a rabbuna so joomi amen haajino la anzala ma jippinanno e amen malaikatan malaikaji fa inna minen bima ursiltum bihi e ko nela ɗon e mum e aaƴaare kafiruna ko min yedduɓe fa amma adun so tawi ko ngol ɗeluñol ɓe kam fastakbaru fil ardi ɓe mawnikinima e leydi ɓe gayril haqqi ko wona gonga wa qaalu nde ɓe kulɓinira lefte ɓe gone fiitade becce ɓe mbi man asaddu minna quwwatan hol ɓurɗo min sattude sembe la ahadun hay goto ɓurani min doole nde allah wi ɓe mami leptu on ɓe gone fiitade becce ɓe mbiya hol ɓurɗo min hewde doole ɓe gone waddini hen minen hol bawɗe amen hunde ɓe gone gubbade sabu ɓe kolnori ko ahadun yaqla'u sakhrata al-azimata min al-jabal yaj'aluha yasha goto mabɓe ƴettata kaaƴe hono kaaƴeji jokeɗe ɗuggita ɗum rondo nawa galle mum waɗa hen ko wela waɗen cuulel hoɗa hen en ɗen mbi noon wadde mbay hewde doole ni ala ko neɗɗo wawi mabɓe Allah noon ne jaaboɓe Allah wi ɓeeɗayi awalam yaraw beele ɓe ganda anna Allah alladhi on khalaqahum taqɓaɓe o kay huwa kañum kay asaddu minhum quwwatan o kay ɓuri sattude sen beele ɓe ganda keɓe tagaɓe Allah boni ɓe woni fuyɓe wa kanu ɓe laatima noon bi ayatina e kawnide min yajhaduna ko ɓe yeddoɓe Allah wi fa arsalna min neli alayhim ɓe rihan hendu sarsaran ɓuumdu sattudu sawtu taw toɓo ala hen fi ayyamin ñalawmaji nahsatin ɗi ganda ko kiitan fi ayyamin nahsatin Allah yimi meɗenen ko ni nuziqahum beele min mennaɓe azaba lefte alkhisyi gacce il hayati dunya e gurnam aduna wala azabul akhirah ay lefte l'akhira akhza ɓuuri sattude comme kamɓe la yunsaruna ɓe kaɗetake ɗen wa amma samudu so tawi ko ngol ɗoleñol Allah wi fa hadaynahum min peññinani no ɓe laawol feewal fastahabbu kono kamɓe ɓe cuɓi al ama ngumdam fastahabbul ama ɓe cuɓi ngumdam ɓe cuɓi keferu alal huda e dow limanaɗo Allah wi fa akhadathum nangiɓe sa'iqatul adabi ha cangol lefte alhuuni ɗe ganda ko koynoje bima kanu sabu koɓe laatino yaksibuna ɓe paggito wa najjayna min dandi hen alladhina no ɓen amanu ɓe ganda ko hulɓe Allah gonɗi ɓe wa kanu laati yettaguna ne kuli Allah wadhkur jangto yawma yuhsharu ñalawma mo rendina a'da'ullahi anɓe Allah ɓe ñalawma ɓe ndendina ilan naari fewde jeygol ɗum kamɓe yuzauna eɓe cogge hatta ida ma ja'u ha so ɓe jettima jeygol ngol hade maɓɓe nadde sahida alayhim seedo e dow maɓɓe sam'uhum nanɗe maɓɓe ɗe ɓe nanirannoɗe wa abasaruhum e gite maɓɓe ɗe ɓe jirannoɗe wa juluduhum e guri maɓɓe ɗi ɗen ƴin ceedo e maɓɓe bima kanu koɓe laatino yamaluna ɓe ngol holko woni sababu o Allah tagay guri he tagay juuɗe he tagay masalan dendagal gueɗe ɗe foof ha ene kaala woni sababu o wi waɗino ñalawma goto rasulu sallallahu alayhi wa sallam ene wonde sahabam to wone jalde fa qala atadruna mimma adhaku oɗon gandi ko jalammi qulna allahu wa rasuluhu a'lamu min bi Allah ene la no ɓuri andude قالوا قال أوي جلمي كو من مخاطبة العبد ربه كو كالدغول ماتشودو الله e joomum fa yaqulu maccuɗo o wona wiide ya rabbi maccuɗo o wona wiide o huccitay nelaaɗo ñande yawmal qiyamati maccuɗo o wona wiide ya rabbi joomam alam tajirni min al-zulmi mela a dandanoma e toñange fa yaqulu Allah wi aha kay bala qala kanko jiyaɗo Allah fa yaqulu wiya fa inni la ujisu al-yawma ala nafsi illa shahidan minni hande alamo mbawmi dangnude e dow amne seedo e am so wona taw koye am jeeya taw ko terɗam ɗe fa yaqulu Allah wi bismillah kafa bi nafsika
yawma alayka hasiban yodima hande aywa hoorema kasbowo o bil kiramil katibina kinanani de aywa windoɓe albarara alayka shuhudan malaikaji ɗi ganduɗa ko bindoji ɗi jonima hande seedotoɓe ɓe ceeɗoɗoma on sa fa yuktamu ala fihi hunuk ko takke wuyuqalu wiyeli arkanihi jokli makko ɗi in ɗiqi kaale fatan ɗigu jokli ɗi kaala bi amalihi golle makko summa yukhalli baynahu wa baynaha o woppide hakkude makko e fittani makko fa yaqulu o wona wiide buudan lakin suhuqan goɗɗal de fa an kuntu an unadilu ɓe gona wiiɗi ko ni wonno ko ni gondirno ɗen juuɗe ko ni gondirno ɗen koyɗe ko ni gondirno ɗen hunde hen fof taga hen kone haalka juuɗe kaala ko memno koyɗe kaala ɗe jaano unu ko haala ko haalno noppi kaala ko keɗino gite kaala ko jiino farji kañum Allah taga hen luuɓo ngol kañumne kadi haalta wiya kañum jinino jina o ɗum addanta farji o haaltude jiɗa o farji o wiya min o luuɓa so luuɓi tan yimɓe ganda wonde ha jinino ndo weeji wona wa qalu ɓe mbiyane li juludihim guri maɓɓe ɗi ɗi gona e haaldude guri ɗi ɗi mbiye guri ɗi lima shahidtum alayna holko ceedoriɗon e dow amen qalu guri ɗi jaabo mbiya ɓe an ɗagana llahu haalni min ko Allah alladi on Allah an ɗaga kulla shay'in kalnowo kala hunde o huwa khalaqakum kanko woni tagnoɗon awwala marrata arwande lawol wa ilayhi ko fewde makko turja'una duttata ɗon anani aha non قيل هو من كلام الجلود يا ما قولي قال وقيل هو من كلام الله تعالى يا ما دون فعل الله ني كالذي بعده وموقعه قريب مما قبله بأن القادر على إنشائكم كتند فدود أنو ابتداء توهي قوت نمتناني وإعادتكم بعد الموت أحياء قادر ودونا بيمي دوتغول دوتغول أن شغال مايد ngurton on kay qadiru ala indagi juludikum on kay sum yo guri mun kalne mbawi halde wa aadaikum e terde mon wa ma kuntum on latanoki tastatiruna odon cuuɗotono an yadde baɗa ton ko boni nde on cuuɗanoki an on miijonoki an yashada aleykum sam'ukum en jogori seedade mon nanɗe mon de ne mbatta ko boni nde aɗa miijonoma noppi ma ceedo e dow ma aɗa miijono ɗum ka watta wala abasarukum on miijonoki guite mon ne jogori seedoyade e mon wala juludukum on miijonoki guri mon ɗi ne jogori seedoyade e mon li annakum la tuqinu bil basi sabu on jaɓani ummital walakin ko woni wonantum on cikkino sahande cuuɗoɗon de oɗon mbaɗa ko boni cikkanɗon anna allaha wonde Allah la ya'lamu kathiran Allah anda ko heewi mimma ta'maluna ko golloto wa zalikum ay ɗum mon zannukum jikke mon mo jikkuɗon o alladhi on zanantum bi rabbikum cikkuɗon to jommon o ardakum oɗo jikke halki on sikkude wonde Allah anda e mon ko heewi ɗo ɗon jikke on jikke bonɗo halki on ɗum woni wa zalikum zannukum ɗum mon jikke mon alladhina on jikke zanantum mo jikkuɗon bi rabbikum to jommon o jikke de ardakum oɗo halki on fa asbahatum battinɗon min al khasirina koye pertuɓe fa in yasbiru soɓe muñi aywa ay lefte ɗe fannaru masawallahum ko jeygol tan woni masalan tapporde mabɓe wa in yasta'tibu soɓe ɗaɓɓi beldane fama hum wonani kamɓe min al mu'tabina aywa koɓe weldeteɓe koɓe weleteɓe koɓe mbaɗa dow mum ko hay goto weletake ɓe wa qayyadna lahum min cabobini wonande ɓe ɓurana a seyɗeneji fa zayyanu lahum seyɗeneji cuɗaniɓe ma bayna aydihim ko woni yeesa mabɓe to banggue rewde belade e rewde gueɗe aduna wama khalfahum eko woni yeesa mabɓe eko woni caggal mabɓe wonde konguɗi mabɓe bonni e mbiya ummital ala hasbore ala wa haqqa alayhimul qawlu waɗɗe mabɓe konngol lefte ko Allah wino woodi ma hebbin jahannama yimɓe jinneji ngol konngol jojje mabɓe Busayriyu gorko wiyete noon o wi so tawi Allah muyani maccuɗo bonande
uyyida lahu iqwanu su'in Allah tonganamo masalan aywa o tongane masalan musidɗo bonɗo o ɓurana o su'in e cindodiɗo bonɗo aywa musibɓe bonɓe e sindodiɓe bonɓe yahmilunahu alal mukhalafati ene mbiyamo yo waɗ gueɗe bonɗe wa yad'unahu ilayha eɓe noddamo yo waɗ gueɗe bonɗe so tawi Allah muyani jiyaɗo mum ko boni heewi wurtude ɗum ko yimɓe bonɓe gonda e muɗum ene jarribo ɗum ene mbiya ɗum yo waɗ ko boni ene mbiya ɗum noon wa min zalika shaytanu seydane ene hen wa asarru minhu ɓuuri bonde hen noon an nafsu ko fittan noon wonde makko wa bi'sal qarin yad'uhu al-yawma ila ma fihi al-hilaf ande fittan nodduma ya war ko ganda halkare ene wonanma hen wa yashhadu alayhi gadan jango yawmal qiyamah daro yesal wi ko an wonno وإذا أراد الله بعبد خيرا ستبي الله مويني ما تشدو مجرى غير له قرنا خير الله تنغنم تشندو ديدو مو غاندودا ko cindo dido mojjo e wa ya'inunahu en ballamo ala da'ati roftade Allah wa yahmilunahu alayhi en kirjinamo yo war ko mojji wa yad'unahu ilayha en noddamo yo war gade mojje ko fil hadisi rasul sallallahu alayhi wa sallam o wi idha arada Allah bi abdin sharran satawi Allah muyeni maccudo mum bonande gayyara lahu Allah tongana mo qabla mawtihi ko adi mayde makko shaydanan Allah nyawana mo shaydan o wande hen fala yara hasanan illa qabbahu kala ko moji so yi o bonnat aha do ma yasama ko bonat wala qabihan uyata ko boni illa hasanahu innahu sawana shaydan mojjina namo kala ko moji kala ko boni shaydan mojjina namo kala ko boni shaydan bonnana mo wa an aisha radhiyallahu anha qalat idha arada Allah bil wali satabi Allah muyani lamdo khairan ja'ala lahu wazira sidqin Allah wadanamo ay wa batula mojjo gomdudo innati zakarahu so wonko yejjiti siftinamo ko in zakara anahu so tawi wonko ko siftori wallamo ko idha arada ghayra dhalika so Allah muyani mako wana dum ja'ala lahu waziru su'in Allah wadanamo batula bondo wa innati lam yuzakirhu so yejjiti siftintamo wa idha zakara lam yu'inhu so tawi siftori wallata wa an abu hurairah qala rasulullah ma ba'atha Allah min nabiyyin Allah meedani nalde annabi wala istakhlafa min khalifatin Allah lumtinani hay khalifa goto illa kanat lahu bidanatan so wana o jogo sehil nderido ta'muruhu bil ma'ruf ina yamina mako moƴƴi wa tahudduhu alayha an hirjinama yo gollu o bidanatu anani dey e sehil nderido bondo ta'muruhu bis sarri ina yamina yo gollu ko boni wa tahudduhu alayhi ina hirjinama yo gollu ko moƴƴi wal ma'sum non dena do ko man asamahu Allah ma Allah reni ko on tan rena yo Allah rena wat do woni wa haqqa alayhimul qawlu o wi joddeniɓe konngol lefte fi ummin e dendagal leƴƴi gara halata ɓennunoɗi kalkanoma min qablihim ko adinoɓe minal jinni so banggue jinneji wal insi to yimɓe innahum ɓen kay kanu latinoma khasirin ko pertuɓe wa qala alladhina kafaru hefereɓe so nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne janga ɓe mbiya la tasma'u li hadha alqur'ani oto kede ɗe o qur'ana walghaw fihi gulle e kaaca so nelaɗo ne janga tan ɓe gone wullude haaji ko bernela haɓa daƴƴa ɓe gone hasidade ɓe mbaɗa walghaw fihi Allah boni ɓe gone hasdeji a faami walghaw fihi gulle bella allakum taglibuna beele oɗon poola so gulli joni joni daƴƴa kamɓe gone wullude beele nelaɗo Allah ne daƴƴa Allah bonni ɓe allahi fala nuziqanna mamin menu alladhina nab'an kafaru yadduɓe azaban la tashadidan cattuɗe wala najziyannahum mamin jobbe aswa alladhi ko ɓuri bonde e nden hunde kanu nde ɓe laatino e amalu ɓe golla mamin jobdi golle ɗe ɓe golli ɗe fal ma'ana annal mustahzi'ina bi rasulillahi jalkitoɓe nelaɗo Allah yujazuna maɓe joɓe bi aqbahi jaza'in ko ɓuri bonde e jobdi ha amalihim golle maɓɓe wa fi hadhihi ayati wa'idun o wi oɗo aya non ko sappore li kulli man yaf'alu al-laghda fi hali qira'ati al-qur'an kala mo ene haala so qur'an ne jange onana batton hen saaji ni so mawlude wara ɓe janga ga ɓe ñumboga ɓen biya portable ma ala hol sonori gonɗo hen o gona e haalde taw won jango qur'ana ɓe ɗo oɗo aya jippima e makko kanko baɗɗo non o way shawwisu alal qari sabu omo wawi ewa masalan sohlinde jango o wa yakhludu alayhi fa innahu haramun bi ijma'in ɗum kam paama en harmi kam ijma illam yaksidi ibdala nafi bil qur'ani tawde kanko gullowo o faaditaki hen bonni
nidde nafoore qur'ana tawi ko ɗum anani karahatan fihi taw anje qur'ana pour tawi wona ɗum o fanti ene harmi wo illa so tawi o fanti ko anje qur'ana ko qur'ana hoto jangge saka yimɓe naftoro o wa kafiru on ko kefer sa nani wiyete waɗi ko harmi kono mbaɗa toon ni oɗon jiɗi qur'ana jangge kono qur'ana wona jangge taw ɗo ñumbo ɓene kalagane kala yimɓe janngude o ɗum kam ne harmi kam ijma ene harmi kam wa amma noon tawi paandiɗa hen ko jangde nde kay ko hoto nafi yimɓe ɓe hoto yimɓe nani hen ha naftoro hoto qur'ana jangge haade nanede tawi ko ɗum woni faandirade ma ɗum kam a waɗi ko harmi ɗum kam ka kefero sa yiɗi ƴeewoya kestitina diine ma Allah wi zalika ɗeɗo lefte cattuɗe e ndeɗo bonande nde Allah jogori yobde ɓe ɗum ɗo jaza'u woni jobdi a'da illahi anɓe Allah annaru ko jeygol jobdi anɓe Allah annaru ko jeygol lahum fiha ene woni ɓe jeygol he darul khuldi galle casal toon ɓe ñiɓata jaza'an Allah wi ɗum ko jobdi bima kanu sabu ko ɓe laatino bi ayatina e qur'ana amen yajhaduna ɓe jedda wa qala alladhina kafaru so hefere ɓe naati jeygol to nder jeygol to ɓe kala e mbiya rabbana joomi amen arina hollumin alladhayni ɓen ɗiɗo adallana ɓe ganduɗa ko majjinnoɓe min minal jinni e jinneji wal inse yimɓe to banggue jinneji ko iblis adi wofde Allah e aduna kala malaikaji e julɓe e fof aduna e lahara fof adi wofde Allah ko iblis neɗɗo o ko qabila adi warde hoore aduna fof ko qabila kamɓe seɓe naati jeygol ha paari ɓe mbiya arinal ladayni hollu min ɓen ɗiɗo adallana majjinnoɓe min minal jinni e jinneji wal inse yimɓe naj'al beele min mbaɗa naj'al huma beele min mbaɗa ɓe tahta aqdamina less koyɗe amin min jaɓɓa e dow maɓɓe liyakuna beele ɓe laato minal asfalina koye ɓurɓe waɗede less ɓurɓe sattude lefte beɗe ɓe jeeye hen min daro e dow maɓɓe e Allah hollu min ɓe min daro e dow maɓɓe mawɗo de wona ni foti wadde min mawde foti ko teddinede inna alladhina so tawi ko ɓen qaaluɓe ene mbiya rabbuna joomi amen kay Allahu ka Allah wiyoɓe noon ɓe humastaqamu dutti kadi pocci ndewi Allah aha mbi ko Allah irri dutti kadi jaɓi Allah nder e boowal fof ene golla jamiroje Allah ene goɗɗito kada Allah ene nduumi e ɗum ha maydari famide ene nduumi e ɗum ha maydari Allah wi tatanazzalu alayhim ene jippine e mabɓe almalaikatu malaikaji saɓe maaya ene jippo e mabɓe malaikaji holko malaikaji ɗi jipporto Allah ta khafu malaikaji ɗi mbiyaɓe oto kule wala tahzanu oto cuna ɗe caggal mon so on maayi rewɓe mon e ɓiɓɓe mon hoto cuna ɗe hen fa nahanu nakhlufukum fihi minen goni lomtotoɓen hen wa abshiru Allah wiyaɓe ɗemgal malaika beltore ɗe bil jannati aljanna allatino on kuntum molati ɗon tu'aduna oɗon podanano nahanu minen awliya'ukum minen goni wondiɓe mon fil hayati dunya e gurdam aduna minen ndenanno on e aduna fil akhirati l'akhara min gonda e moɗon ha naton aljanna wala kum ne woda non fi hatu aljanna ma tastahika ene woode ɗum anfusukum pittali mon wala kum ne woda on kadi fi hay aljanna ma tad'una kala kala on ngoode oɗon ɗaɓɓa enan toon kadi Allah wi ɗum nuzulan ko arziki min ghafurin ummarade jafatoɗo rahimin jurmotoɗo sa anda on non ko Allah wona eyyo wa man ahsanu qawlan hala ɓurɗo moƴƴude konngol kay mimman da'a ila llahi o on nodduɗo fewde Allah wa amila salih ruti golli golle moƴƴe ɓurɗo on moƴƴude konngol ne woodi nodduɗo fule Allah golli kadi ko moƴƴi o kay hono mum ala ay oɗo jippi o wi ɗiɗo li anna da'ina ila llahi ta'ala aqsamun noddoɓe fewde Allah ko pecce mbaɗi fa minhum da'una ila llahi bitawhid ene hen noddiroɓe e yimɓe fewde Allah ko wayno tawhid ko wayno ash'ari en maturidi en ko wayno ɓen ɗon ma anani maturidi ko wayno maturidi en aywa ash'ari en ash'ari woni joom tawhid gonɗo ibnu asir o onne ko noddowo fewde Allah wa man tabi'ahuma ila yawmil qiyamati e kala dewɗo e mabɓe ha tanga daro badɗo hono ko mbaɗi ko
wa fi'lan ene hen kadi noddiroɓe fewde Allah to bange golle kal mujahidina ko ene felloɓe jihadi wa minhum ene mabɓe kadi adda'ina ila Allah bil ahkam ash-shar'iyyati ene hen kadi noddiroɓe fewde Allah ñaawoje sharia kal a'immati al-arba'a ko ene Abu Hanifata al-Imam Malik wa Shafi'i e Ahmad Hanbal ko ene ɓeɗo nayi e ko nande mabɓe wa man ala qadamihim e kala gonɗo e fella mabɓe wa minhum anani wa minhum mudda'una ene mabɓe kadi noddoɓe ila Allah ta'ala bi zawalil hujubil ka'inati ala qulubil mushahadati Allahul ghuyub o wi ene mabɓe ɓe ganduɗa ene itta wirngalloji gonɗi e nder ɓerɗe ha jomum watta seedade Allah woni yettinoɓe Allah ɓe bi haysu yakunu da'iman fi hadratillahi neɗɗo wirngallo ngo socce kala ɗo jooɗi taw koye hadara Allah woni laysa fi qalbihi siwahu ala e ɓerde makko ko wona Allah ko wayno Junaydi wa adara bihi ko wayno Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e Junaydi en e ko nande mabɓe fof ɓe goni ahlul haqiqati wa minhum ene noddoɓe fewde Allah kadi bil alami bi ada'il fara'idi andinde masalan farillaji ko wayno muazzinina ko wayno noddinoɓe ɓen ko hen jeeya assalamu dinoɓe a faami ɓenne ko noddoɓe fewde Allah noddinoɓe ko noddoɓe fewde Allah wa hadhihi al-aqsamu majmu'atun fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo pecce fof ene ndendina ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko goto omo jogui fof ay mutafarriqatun fi ashabihi e sahaba maw noon ene serda hen ɓe ko noddinoɓe tan ɓe ko felloɓe jihadi tan ɓe ko jangguinoɓe tan ɓe ko ɗum ɗo ɓe ko ɗum ɗo man tagarat minhum eggi e sahabaɓe ila min ba'dihim a atte wonɓe caggal ɗo wa hakada ila yawmil qiyamati ñalawma darga daro ko ni tan sabu rasul sallallahu alaihi wasallam anani wila tazalu da'ifatu min ummati zahirina ala al-haqq serata fedde nana leñolama en ko feñɓe gonga la yadurruhum man khalafahum anani de lorlataɓe o lundiɗo ɓe hatta yati amrullahi ha yamirore Allah ara hum ala dhalika ta'ibu goniri ni Allahu akbar o wi sanani imtasala amru o wi sanani amila salihan ko imtasala amra rabbih ta umari midi yamirore joom makko wajjatana banawahi umari enti kale Allah wa haysu kana da'iyan ila Allah ma attisafi bil amali salih so tawi noddo fewde Allah en sifori gollude golle majje kana qawluhu maqbulan ala sab kongol makko jabete wana so tawi an noddo fewde Allah ka mojjo sa noddi yimbe mojjere ngara hen o asiru fil qulubi dum battina e berde wana wa amma man kana bi khilafi dhalika ada wala ko welma abi yo yimbe kudal fala yakunu qawluhu maqbulan o kongol mu jabetaaki wala yu'assaru battinta fil qulubi wala tanbaghi suhbatu o do cerno wondude mum dagaaki wondataaki goppe قال العارف لا تسب من لا ينهدك حاله او وي عارف بالله غوتو وي hoto wondina mo ganda sa yiido a hulata Allah wala yadulluka ala Allah maqaluhu mo ganda so tawi haalanima e wo kongol mudum tindintama fewde Allah to wonde mudum wa qala ba'dhum yoga e sere be bi atanihin nasa wala tantahi a hada yimbe woppata an ko boni matatal hagal qawm holde keptorda yimbe ya luka ya an jas a holde jogoda heptade yimbe wa ya hajara sanni ehe ma hayre welnore ima tastayi a hersata tusannil hadida wala taqdaw ada welna jamdete ana tajata belna labi tajira kono hayre so baama tawni taja an gayne do neddo baajo to mo hulani Allah way kono hayre waye jamdini ada welna jamdi yo taj kono ana tajata فمن لم يؤثر كلامه في نفسه فلا يؤثر في غيره كلام حرام باتناني هورم on wawa battinde god qala ba'dhum ya ayyuha al-rajul ehe ma gorko al-muallimu ghayrahu jangino goddo mo wana kanyum halla li nafsika kana za ta'lim ko hadi jangina horema ibda bi nafsika adara horema fanhiha had horema ne an ghayha ga bewremu fa idan tahasu fitanu ma ahati anhu gamu fa anta hakimun kanyenyu anani fa hunaka yusma'u ma taqulu satabi awaji mahore ma hahuli Allah kala ko kaldana ne o istafa safrare bil qawli kongol minka ummade ma wa yanfa'u anani de nafa at-ta'lim gandingol la tanha an khalqin ko had yimbe be wadde wata ati mislahu bada hono ko kaddabe ko hore jare sangara yar sangara arun alayka dum de ko gacce ma idha fa'alta sawadi dum ko arun adibun ko gacce mawde de o bil jumlati fa da'watu ila Allah o woni haqiqa o noddugol fewde Allah la tanfa'u illa min qalbin nasihin wawa gabde so wana e berde lamde wa adamu da'ina ila Allah ta'ala
ta'ala kuburi mawnude e noddobe fewde Allah al awliya ko waliyabe al muslikuna be ganda ko nannobe yimbe laabi alladhina ben yuwassiluna al khalqa ila dariqil haqqi ben dewna tagore de e lawol gonga o mawjuduna ben ko wodobe tan fi kulli zamanin kala zamanu e be ngodi ghayra annahu min anni ghayra annahu la yatami'u bihim hay goto wawa yide be hay goto wawa andude wala ya'rifuhum illa man lahadahu Allah ta'ala so wana mo Allah leji wonandum bi fadlihi budal mum kama qala ba'd al arifina yogay waliyabe Allah bi al awliya ara'isam mukhadara waliyabe Allah ko yumba yobaybe be ganda ko huddabe wala yara al ara'isu al mujrimuna wadde bandidi bawa yidi jobajo wana nafa'ana Allah bihim ajma'in yo Allah hokka nafaal mabbe kambe fof kambe jiyabe Allah bonjube ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين كوي جبلي بنجيام بيرنون أو كألا برد مجد ولا أنا أقول سبب إن جنين دوم كون بي مثلا أن دي دو تشيكالي دوم ساجي دو بن الله بي الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ولا تستوي الحسنة وي فتندير تان جبدي مجره ولا سيئة جبدي بنان جبدي مجره كي فتندير تان فتا idfa Allah wi dunir jikku bondo billati e on jikku hi ahsanu burdo mujit jikku bondo dunir dum jikku mojjo an kay haade ka mojjo ton mojju oto wi wonde ewa kaari ko mojjo an tawa mojjani sada halta mojjere nedda wada feere an mojja wa feere mojja tan nimtin ko wada ko sohla ngada halta kaari de ko ni way an wa non tan dunir jikku ma mojjo jikku bondo فإذا الذي ستوي ندين هونde baynaka wa baynahu فإذا الذي ستوي gon on mo ganduda baynaka hakkunde ma wa baynahu hakkunde mu adabatun gangu neddo mo ganduda hakkunde ma e mum gangu nan don jaggirmo ka annahu waliyun hamimun jaggirmo ko nyallam ber non jaggirda gido ma nyallam ber ma ni sa jaggirimo non tan on natta habde abi Musa yidama ko gañoma ala e ma haaju baccu ha jamma tan cowa wutte mbasin moƴƴo neldama galle makko tawa Samba tinani Demba tinani walla ƴeewa sak maruɗama jaaɗo tan neldama walla kawri itta 10.000 tottama son kawri subaka janggo taw salminta saɗiɗi neɗɗo yinma wona piggal ñawdirta sadi neddo yinma mbaɗata ko wawana waɗande hoore makko ɗum mbaɗantamo kanko yiɗi ko maaya an sa fini dokkama 10.000 o yiɗa pina o yiɗa tina o yiɗa pina o yiɗa tina haade noon a tinani o yiɗa pina sa hawre makko itti 10.000 tottamo son kawri tan abibu jam ñallo salmino samak salminano maydu sa yimo assalamu aleykum yawro tan paya e makko tottamo jugo tan ala e juuɗe 10.000 o welma ko ɗum woni so waɗini ko ɗum woni tan de o deƴat tan ɓenna oto haalde makko ni ɓennu tan o yaha walla janaɗo yanana tan oɗo janggo alhaali dépasse onen tiiɗi seeɗa ko ñamete ala e fawri he tan ƴeewa sak maaro tan ɗacca ha jamma mbiya kande namanam galle kaari en so yettima noon butta so arti gueƴo tawi ɗon sago artirtade son kawri subakane kay on calmunde sa salmi a wimo jam waali ko ya wun mbaɗa i an selli galla waɗi koɗa selli mi yi golle a jarama yo Allah yamma sa waɗi noon golgol tan ara toon kono nan neɗɗo yiɗama kadi sa fini abi kadi haade yiɗama yo mettumo kaldi seeɗa nawama gendarmerie a ɓeydi gañ neɗɗo yiɗama kay haade mbiɗa o yiɗama mbiɗa ko jas an kay moƴƴo haada o yiɗama kanko bonɗo mbiɗa an kan won moƴƴo woni fa idha alladhi so tawi ko on mo ganduɗa baynaka hakkude ma wa baynahu hakkude mum ene ɗon adawatun gangu jaggirmo ka annahu elle kanko waliyun ko giɗo hamimu ñallam ɓero jaggirmo no giɗo ma ñallam ɓero ma ni jaggirmo no hono jaggirmo ko gañoma jaggirmo ko giɗo ma kono wama yulaqaha rokketake oɗo jikku moƴƴo illa alladina sabaru so wona ɓen ɓe ganduɗa ko muñ wama yulaqaha hokketake o jikku moƴƴo illa zu hazzin so wona joom gueɗal azimin mangal on tan daƴata ɗum
neddo jattama tan dokka dum saag maaro heɓani de kewɗa ko portude pelente ɗi ndeke noon haal pulaare mbi so babba yeɓɓima yeɓɓitima onon fof kon bamɗi de sa ɗiɗi wonde wasde wonde babba kay so yeɓɓima an a salata yeɓɓitade mbasa nandude o wanma ko boni mbaɗama ko boni ɗum onon poti wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazghun so tawi firlitima min ash-shaytani ummarade shaytani nazghun pirlitgol jikkuma moƴƴo o shaytani ƴorɓima mo anne no fatantuma aɗa rewe o tan rewe ko o yiɗama no fatantuma annene so shaytani wimo noon Allah yi fasta'id billahi so waɗima ko metti tan a fuɗɗima wiide aɗa laawo tan miijo ko seyɗane mooloɗo Allah fasta'id billahi moolo Allah o wi ɓaɓɓuyo Allah reene e worodde seyɗane ene jeeya ɗon e jumlaji waswasati hi cok jogingol seyɗane al-ghadabu tikkude sa tikkira seyɗan naatema mo seyɗan naatan tikkata fa innahu rubbama yahmiluhu ala irtikabi manhiyin sabu so tawi a tikki tan sa renaki tikkere nde gollinte ko ganda ko Allah hanno kala nde tikkanɗa neɗɗo tan so ɓooyi a waɗate makko ko Allah hanno ma wadde fa ida hasala indahu so tawi joni an Allah wallima ka moƴƴo gonnoɗa seyɗane naatema a fuɗɗima lawade oy fal yadfa'uhu bi isti'adatin yo riwir ɗum moolagol wi a'udhu billahi minash shaitani so wi a'udhu billahi fa in lam yazil so iwani fal yadfa'uhu bis sukuni tawi ko o wonno koye lawade koye hargitade o wonno yo wi a'udhu billahi min so tawi o ronkita yo deej so deeƴi o ronki yo gas summa bil julus in kana qa'ima tawi ko darnoɗo yo jooɗ so jooɗima o ronki yo seyɗani yaha joni mo laawi seeɗa bil iddi jaayi o lelo in kana jaali so tawi ko jooɗinoɗo won fa in lam yazil so lelima kadi iwani zahaba min al makani alladhi huwa bihi ay nokku ɗo woni ɗo yo tiftuɗo o fay nokku goto tan seyɗani yaha sa laawima tan aɗa dari moolo Allah jooɗɗa sa mooli walla dadda ronkiya tan jooɗo sa jooɗima ronkiyo yaha tan lelo sa lelima ronkiyo yaha tan ummu sa ummima dirta on nokku paya nokku goto tan seyɗani woppete a ganda an ndema faami de ni de o wiya ndigui seyɗani ko min innahu say Allah huwa sami'u kanko woni nanowo kongude al alimu gandudo golle wa min ayatihi ene jiya e kawnide Allah ko wana Allah paama dum wana Allah alleydu jamma wana Allah ko hawnide wanna haru nyalawma wana Allah wasamsu nange wana Allah wal qamaru lewru wana Allah de gel fo wana Allah dum non la tasjudu li shams ko tujene nange wala lil qamari ko tujene lewru wasjudu so don tujene lillahi Allah allazi on khalaqahunna tagdo de gede ay tagdo nange tagi lewru tagi nyalawma tagi jamma o woni Allah sar sujjana ko tujene nange ko tujene lewru ko tujene nyalawma ko tujene jamma ko tujene neddo Allah tujjante wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum so tawi on laatima kay iyahu kanko tan ta'buduna nde woton tay ko Allah goto nde woton ko tujine so wana kañum Allah wi fa in istakbaru sa halani bi cujjan Allah goto be mawni kinima falladhina bi'an kam inda rabbika won eto joome be malaikaji ben kam yusabbihuna ben kam en tubihina lahu wanande Allah billeli jamma wan nahari e nyalawma wa hum kanymen la yasamuna chaftata wa min ayatihi en jaa e kawnide Allah sarunki andude annaka taral arta ada ndara leydi khashi'atan ene yori leydi ndi nani wi kos ay pudi lala hen Allah wi ƴeew fa idha anzalna so tawi min jippini alayha e mayri almaa ndiyam jaa ihtazzat ndi dilla kayri leydi ndi wayno ɓuutan ni wara bat ɗum woni ndi feto kayri leydi ndi Allah wi ƴeew wona leydi ndi yorata ha ɓoy ndiyam tello e mayri ndi feto puɗi jalta Allah wi innal ladhi ahyaha ay o ɗo gurtindo ndi leydi o lamu hil mawta o wurtinta mayɓe
sa runki andude Allah ko o woni Allah jarani kadi ƴeewoya ga walla ga defte ƴewtan leydi gasi innahu o Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadiru ko katal innal ladina yulhiduna ben be ene onya fi ayatina e qur'ana amen ene penna be la yakhfawna alaina be bawa suudade min ko min yobbe afa man yulqa fin nari yati on mo ganduda ko jogordo weddede e jeygol mbele oɗo khayrun o ɓuri moƴƴude walla ala am accuni man yati am walla man yati aminan jogorɗo arde ene hooli yawmal qiyamati ñalawma darga garowo e Allah ñande darga ene hooli natata jeygol mbele o ɓuri moƴƴude walla ko jogorɗo mayde wedde e jeygol ɓuri moƴƴude wadde imalu ma shitum kala ko belɗo mbaɗe i'malu ma shi'tum ko weli on fof golle garɗo no hooli ñande yawmal qiyamati on kam ko kooliɗo tan jogoɗo weddede jeygol ne on feere mum bona wadde i'malu ma shi'tum kala ko weli on golle innahu Allah bima ta'maluna ko golloton basirun ko jiyo innal ladhina kafaru woni tahdid woni hulɓinte لما في الحديث حديث القدسي وبي فلو ترك جميع الخلق عبادته لم ينقص من ملكه شيء hay so tagore nde fof fini waɗi guerre mbi hay goto rewa Allah hande hay hunde usra e dewal Allah hay hunde usra e laamu Allah hay way kono hay goto salakin aduna o mum das kala ko tagano ko pop mbala feeto mbi hande min juulata min ko tan min dewata Allah ɗum usata e laamu Allah e dara Allah sabu o wi kanko Allah law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin ma naqasa zalika min mulki shay'an onon tagore nde adibe on be gila baba adama ha jogorbe wattindade on be yimbe mon e jinneji mon onon fof on goni e bernde wotere onon fof goni kefere onon fof ko bernde wotere kefero ngoni onon fof berde mon goni fajirebe on goni heferebe no comme neddo goto no wonirta kefere ni adun o fof so woni heferebe hono non ma nagasa zalika min mulki shay'an hay hul usra ila ba me jido fo mbade son jabi Allah ala ko ɓeyta e laamam son cali man ala ko sara e laamam jiɗɗo fof imanu ma shiitu inna alladina kafaru bizikri ɓen ɓe ganduɗa ko fen yedduɓe qur'ana lamma ja'ahum tumade qur'ana o are mabɓe Allah wi mamin joɓɓe de mamin joɓɓe wa innahu sabu qur'ana la kitabun ko deftere azizun nde ganduɗa ko hattinde la yatihi lbaɗilu fenade arata e mayre min bayni yadayhi ɗo yeeso mayre wala min khalfihi wona caggal mayre ko fennata nde ala ko adi defte gadiɗe fennaninde defte jogorɗe arde fennatade tanzilun kayre deftere nde ne jippina min hakimin ko ummorade e ñeñuɗo hamidun jettaɗo on ko Allah ma yuqalu laka an nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam a wiyatake illa ma qad qila lirrusuli so wona ko wiyano ɗum nelaɓe min qabli ka adinoɓe ma ko annabaɓe adinoɓe mbiyano ko ɗum tan mbiyataɗa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli so wona ko wiyano ɗum nelaɓe min qabli ka ko adinoɓe marhaba jomela zu maghfiratin ko jom kafrangal wonande julbe o zu igabin ko jom leftugol lepte alimin de ganda ko musde wonande heferebe allawi walaw ja'alnahu so min badina qur'anan o qur'anan ko qur'ana a'jamiyan e demgal engele walla demgal wolof min yo ko wana arab tan so qur'ana jippima e joola no pamirta laqalu makkana be ma biyanno nden makkanaɓe mabɓe mbiyanno lawla fussilat ayatuhu holko haɗi feññine ayaje qur'ana ɗe amin paama min nanata e ko joola nela amen no min nanita haala joola
ma makkana be mbi non o wi qur'ana so jippino koye demgal joola ma makkana be mbi lawla fusilat ayatu pourquoi qur'ana o feññintaake hatta nafahama hamin paama ɗum a ajamiyun mbele qur'ana taw ko engele wa arabine annabi mo ganda ko arabe annabi ko arabe qur'ana taw ko anglais min mbawa nande ɗum qur'ana il faut tello e demgal arab o wi ko ɗum addani Allah wi ko ɗum addani ɗum addude qur'ana o e demgal arab mbele hujja wasa wadde so ɗon kiɗu so neli kaalowo anglais tan ɓe mbiyata ko annabi ko arabe qur'ana ko anglais ɗum wona lawol wol wiɓe huwa qur'ana o lilladina ko wanande ɓen amanu qur'ana o lilladina wanande ɓen amanu ɓe ganda enen gongdini Allah qur'ana o hudan ko peewal wanandeɓe wa shifa'un ko cellal wanande matalan ñawnoɓe to bange majjere qur'ana o ko cellal mumen a faami walladina la yu'minuna ɓe ganda jogorani gongɗinde ɓe kam en kam fi adanihim woni noppi men waqrun ko wiyete teddedi nanata qur'an o huwa qur'ana o alayhim e mabɓe aman ko gumdam ɓe paamata Allah wi ulaika ɓeeɗo yunadawna ɓeeɗo goni ɓe ene nodde min makanin ummade nokku ba'idin goɗɗuɗo ay saɗa haalde mabɓe way kono noddude neɗɗo goɗɗuɗo ni faamata ko kalata neɗɗo goɗɗuɗo sa ƴewni mum en nana ولقد آتينا والله من دكين موسى الكتاب تفتره فاختلف فيه لورا دفتره بين غوندني بي بني نو قرانني ولولا كلمه سبقت سنه وانا كونغول غدينغول من ربك امراد اجوم انمنيد لت انمنيد حسبوره ونان تاغوجي ها دنگا دارو الله وي لا بوديا بينهم ما نياوي حكونه مبه ادuna he kebe luri ko wa innahum kambe fennube qur'ana la fi shakkin e be sikki min he qur'ana muri bin jandinowo sikkitare man amila salihan mo golli ko moƴƴi fali nafsihi gollani ko hoore mum wa man asaa kala mo bonni fa alayha lor o koye mum artata wa ma rabbuka siforaki joome bi dhallamin ko toñowo lil abidi wonande jiyaɓe Allah toñata hay goto la yadlimu mithqala dharratin anani sadaqallahu alazim fatiha salatul fatiha